ɗonoon kiyaka hiidar men tawi yaha teyin. O wi mi yiɗi mi teene goto ɓiɓɓe rewɓe yam ɗiɗo mi giiɗa ɓe ɗo, ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo ɓe marmi ɓe, mi teene goto maɓɓe. E ko woni ngenaari man bo pamaro walla mawɗona ɗum adda e miñirawo goto maɓɓe ɗo mi teene ɗum. Ala anta yori samani e hijaji sadaki man ngenaari bo deydey nduranami duuɓi jeetati. To durgol duuɓi jeetati man timmi, halas ɗum woni en timminira bolilati. Fa in atmamta ashran famin indik, e to a cikki duuɓi sappo bo nden kam ɗum woɗeni nde ibgo e maɗa, amma na ɗum wajibi dow makam. Wa ma uriduna shuqqa aleyk, e mi yiɗa bo mi sattina ha dow ma, mi yiɗa sattinango ma fi gona deydey ko mbawata non ginmi mi huuda be maɗa. Satajiduni insha allahu min assalihin, a tawatam to Allah muwi nder yimɓe salihi en, woɗa kuudal en ɓe toñata ko kuudiɗɗe law muɗum. Musa wimo qala dhalika bayni wa baynik, o wimo ɗum ɗo hakkunde am be ma. Ayyamal qajalayni qadaytu fala udwana alay, ajal jiman ɗiɗi ɗi kala ngal kiɓɓinmi fuu to duuɓi jeetati kuumi to sappo bat wala kadi ɓeytare dow am, nanema noon boldal meɗen woni. Wallahu ala ma naqulu wakil, jawmirawo subhanahu wa taala kanko wakkilijo dow ko mbiyeten, ko bolweten man ɗum Allah on subhanahu wa taala kanko wiyete anduɗo, yo kanko woni ceedowo ɗo kuuɗal meɗen. Kaɗen haɗo kadi to kadi banni deɗiraɓe deydey ko giɗɗen finjen goo haɗo seeɗa haala suumaye. Suumaye ɗum en ɗon jiya kam ɗum ɓi adama ñaama yaray hawtay ɓe kore muɗum, amma suumaye ɗon yeehi gaɗa noon terɗe ɓi adama ɗe pat maji se kabden nangtinɗe deɗiraɓe. Lewru ndu Allah waɗi gam ekkitoɗen mbowen hulgo Allah ha maaru. To goɗɗo yofti terɗe muɗum mbawayɗo wonago Allah ɗe geddi Allah ha lewru ndu kam yaasi suumaye kam o tulloyan noon. Gam man kaɓen deɗiraɓe anden ha goneten, anden ko mbolweten, ngaabaji luureji kaɓe jokkirli ko nandi be muɗum ɓiɓɓe adama en julɓe ndento ɗum. Ñoore sinoe hani ndento ɗum, ndey fu ɗum kaɗa ɗum, amma wakkatire jonta ɗo woodi ko ɗum toñoto. Fewre seedago fewre, huurugo fewre ɓi adamajo rento ɗum. Ñamgo haram, goɗɗo heɓa hunde nade daguide ha ma ko o ñama, to o jabtu, to o fewtu, o zambi ha coggu, ɗum pat majum ɓi adama julɗo rento ɗum derɗiraɓe. Annabiyu sallallahu alayhi wa sallam o wi rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal atash. Hadisewol gongol o wi deɗiraɓe man lam yada qawla zur wal amala bihi fa laysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharaba. Goɗɗo mo accay fewgo e hutnirgo be fewre man Allah wala haaje ngam o acci ñamgo be yargo. Jursumiɓe annabijo ɓe ngala mbarjari seɗɗon kaɓe welo man noon ɗum ɓe kewi mbarjari, hani darten ɗum. Ko goɗɗo tefri en ngaaba, tefri en goɗɗum han derɗiraɓe paamen mbiyenmo inni sa'imun marratain bana annabiju sallallahu alayhi wa sallam wi. Derɗiraɓe ndego to yimɓe cuumake ɗo cuuɓa seeɗan ɓe giɗaɗo ɓi adama wiyamo ɓe njaaɓe usta wakkati, cuumiɗo man ustira wakkati ɓe laarago kuuje haram. Ndego o yaha waɗoya kuujeji kalluɗe o jooɗi laara, no wiyatago suumi wawi haɓde ɓe ɗum hidde ko hiira. Sarru manga waɗimo, ndego lido, ndego karte, ndego ko nandi caca, ndego ɗum ɗo ɓi adama o yaha o ñalla oɗo jooɗi o suumi ɗo, o wiyana ndikka kanjum o ñoway. To kadi wala ndikka ha majum, ɗum pat majum ɗum hunde onde lattaki wone derɗiraɓe. Cuumiɗo hani hakkillana ɗum, hakkillana hoorum o rento ngam suumayere nde ɗo derɗiraɓe. Ɗum dewal on na to suumaye timmi bo o rewan Allah ɓe magal. Lewru man ndu wowni noon ban mbarjari sowrete farilla nder maaru sowe capanɗe jeeɗiɗi naafila warta ba darde farilla lewru majum. To kadi wakkatire nde kam na ɗum wakkatire goɗɗo fijata yeebo wakkati muɗum derɗiraɓe. Cukloɗen ɓe jangu Qur'an, hisbere goɗɗo janngima o jannga nde, o janngi to jimma ɓe nange. Naafilaji men canjo ko naafannoɗen ɗo ɓesda juttingo ruku, ɓesda juttingo sujidere, ɓesda juttingo darde deydey kuugal diina mum ɓesda laaɓgo. Toroɗen jawmirawo jur wakkati sumtago en gaɗan du'a. Allahumma laka sumna wa alayka aftarna fa taqabbal minna innaka anta samiul alim. Koɗɗo to annda ɗum o heɓan annduɗo windanam du'are sumtago on man windanamo, walla bo to o janngay o ɓe mbownamo nde ha o wowa. Yo ka deɗiraɓe sunnaji suumaye man kabden ɓe maji ngam keɓen ɗum latte ɗum hunde jaɓande.
Allah cende fondu en jonde men hado bo hani puilawen ngam dum dabbunde hendu don yawa pewol bo wado ya do be lewru man timma do de jonta ka yimbe don juula law de dey law mu fe man do magari banange do mutalaw e shay man bo de jamdi jeddini en tawani be pat puddi julgo hani pudden jamdi jetati kom de sapo ji wala hedde ko jenay wala bo sedda wala ni en do ake kadi daybe bo keban kota enon non bo derira be do woowi no wat gore wobe ngaran pellel do man woro e bo kanyum bo don ngara se kabden en nani dede no hani woro be rewbe ngona ha der qur'an hande do don worbe men ma ngo nanda be annabi musa man banno o wonno do e rewbe bo nanda be annabi shuaibu do woni en nani qur'an en kuri do kam to non ngadden kam khairu men timmidi amma derira be to wodi ko bi adama o wadi ha wakkati do dum der lewru sumaye e bo dum wazu o wari deftere la o nani may go chaddum ha mako masin dum ayibe masin ayibe hanay goddo wada dum mayo o tawaya Allah cindo hanay o tonyo hanay o wada ayibe do kadi ngam man to wakkati en do ake fu kabden ni worbe dilla law ara en dum biya rewbe dilla amma rewbe man be nebbe dum ummata ko law yo hani be ummo kambe worbe do law accara e bo tokko kanyum bo lawol mudum kadi Allah cindo fondu en اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وزد دينا يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مصرف القلوب والأحوال صرف قلوبنا على طاعتك اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وعنا فضلك عما سواك ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا فإنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على النبي الكريم برحمتك يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد النشيد بي فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا النبي موسى عليه الصلاة والسلام إرك سالنا إنني نوي جوم راو سبحانه وتعالى هلئن وورتوري مصر ويهي مدينة ها مدينة من أجيباني النبي شعيب عليه السلام ودراني دوم وطيبيوم دبو وطيبيوم بنداي دي بيبي دون دن أمي وورتان ها نوكوماكو مصر كانكو بي أندي كورماكو بي دباجي ماكو dedey ko mari man o don tokki lawol o wartan misra wurungo o wurtino dum en nanno e bono wurtoringo to ka jomirawo subhanahu wa ta'ala fa lamma qada musa al ajala de annabi musa alayhi salatu wa salam timmini ajal ngal be chardo tirno be annabi shuaibu dubi jetati to timmini sappo bo den bo dum wodende mako amma jetati wete boydal mabbe bawo jetati man be timmindiri to wi'ama kadi o duri dede timmidi ɗum mudda man lebbi duɓi man sappo noon o duri wa sara bi ahlihi o hooji kore maako o dilidi be muɗum kore maako man ɗum ɓi annabi shuaib man mo teyi o waɗi jahangal diga nokkure madiyana man ha ɓe garda be muɗum ha misra ha lawol man ɗo ko jangeten ɗo laati anasa min janibi turi nara o teyini o yii ha bangere tur hosere wuttudu hosere man o yi alama yite yite man gedo o numi kuje didi ha mage jemmare man de edon bembi lawol kambe anda to lawol fandande de ko yarta be ha misra pewol bodon saati be keni hendu wadi dum wonan dabbunde hendu wadi dabbaji mako chankiti debbo mako on wi'ama luwama kanyum bo der chadere de do o woni o ewi yite ne o yiite man do o wi o yaha yite man o heboyan habaru lawol ngam to yite woni kam
wodan kubudo yite man de dum pewol wonnan be do aitino o jama yimbe man do toy lawol yago misraman padingol bongol woni e bo janga yite man do waddana koleji mako wan be kuban be naftoro be dedei hande to aitinago ngeto de defrugo goddo do wado yi ha yite man ana samin janibi turi naran fa qala li ahli de o yite man ha bangere ho sere do o wi koreji mako umkusu nde e ha do jode do inni anastu naran mi teynake yite maana mi ewi mi yiyite qala li zawjatihi umkusi huna joda herdo o wi kore mako faqad absartu naran mi yi yite an boodin ha daayiɗum to jemmaare man dasadir maji faqad o yawanan yite man ngam o heɓoya deede o wadda ɓe naftoroɓe maaji la'alli atikum o wi belato mi yehi mi waddana on ɓe habarin ɓe habaru laawol ɓen noon ɓe mbi saaɓe keɓanni yimɓe toon man kollaɓe laawol aw jadwatin min annar walla bo mi heɓa mi jammita sungummeere yiite ɓilɓeni deede marɗe yiite mi wadda la'allakum tastalun bela onon bo on aytinoma kuɓɓon naftoroɗon ɓe deede ko giɗɗon huugo ɓe yiite man falamma ataha nde o wari ha nokkure o yi yiite goo nde o warani nokkure man nuudiya min shatiil waadi l ayman o jownaji ha fomongo waadi won man ñamre fomongo ni wuttudu ñamruɗo jihaade ñamre man ɗon o maati sawtu ɗon ƴownomo fil buqati l mubaraka ha nokkure teddude barkiɗinande mina cajara her lekki ni nde musa alayhi salam yetti nokkure man lam yejid ha naran o tawai ɗum yiite ban o numanno wa innama wajadaha nuran ɗum annora o tawi yiite ban o numanno kam na ɗum yiite o yiha lekki majum wa ja'ahu nida'u min janibi lwadi l ayman bangere waadi on wuttudu ñamruɗo ƴownandu waranimo fi dhalika l makani l mubarak min nahiyati shajara jihaare lekki ha nokkure barkinnare nde ɗo ƴownandu man ko wimo an ya musa inni ana llah ya an musa min wiyete allah ceniɗo jawmirawo cenɗo on ƴownimo ana llah min woni jawmirawo min woni allahu allahu obo rabbil alamin jawmu alamji fuu kala hunde wodinande pat min woni jawmum min woni jawmu ko woni ha lesdi ko woni ha maaje ko woni dow ko woni les ɗum pat majum min jawmijum rabbuhu min woni rabbul alamin ni ƴownandu man ndu o nani jawmirawo subhanahu wa taala wolwanimo ɗum keroroyewol musa mari masiya nder darajaji mako ɗo ɓe mbiya musa kalimullah musa bolitirawo allah ceniɗo ha nder annabo en man kanko bo ɗum ɗo jawmirawo cinɗo hokkimo wolidi ɓe jawmirawo subhanahu wa taala inni ana llahu rabbul alamin min wiyete allahu allah o bo to a anda kanko woni rabbul alamin jawmu moggal tagi foji ɗi fuu allah wala goɗɗo bo wi noon derɗiraɓe kanko feere ma ko wiyen kanko tagi lesdi kanko waɗi kuje ɗe fuu allah wala mo fot fottiri hidde ko ɓi adama waabo goɗɗo kam na si to wima kanko mari goɗɗo bo wi kañum mari saare woore o winde am obo winde am noon ɓe fuu ɓe mbi ɗum saare maɓɓe ɗo en tefande moyi mbiyen o man a wala nande maɗa amma allah kam feere mum wi kañum tagi lesdi tagi asama tagi jemma be ñaliwma wala goɗɗo bo wawi wigo noon fir'auna wino ana rabbukumul ala ma alimtakum min ilahin ghayri amma o wiyay kanko woni rabbul alamina man ɓe taggo kuje majum wodina ɗe allah feere mum humpiti en kanko mari ɗum kanko tagi ɗum ɗum walano wodini ɗum ni o wi annabi musa alayhi salam inni ana llahu kanko jawmirawo o wimo min wiyete allahu rabbul alamin jawmu mobgal alamji tagale fuu wa analqi asak e noon bo mo sakkin sawru maɗa joguiɗa oɗon no jogui sawru ɗum gayna ko baali mum sawru mako ɗon ndu o jogui o lorniran baali mako ɓe maaru o fira o ferdan kuje dabbaji mako ñaama nder ladde bo sawru ma wodi ko duñantamo allah cenɗo wimo sakkin sawru ma ndu ha allah holla mo bawɗe mum na allah mo rabbul alamin jawmu alamji fuu tagi foji fuu allah on tagi ɗum yo allah cenɗo ɓawo wimo ɗum ni bo ha yinamo ɗum de kuugal kañum wiyete jawmirawo jawmu alamji man fuu sakkin sawru ma ndu o sakkini sawru man o ɗowani allah ceniɗo falamma ra'aha tahtazu ka annaha jannun wadgo noon man o sakkini sawru ɗo ndu laati ɗum wato mboodi mawndi amma dimbago maari kam banno allah cenɗo wi ka annaha jannun jannu ɗum bodgel pamarel dimbi dimbintogel law kañum wiyete jannu man
mbodi mawndi sawru man lati yali hayrema modanon yali leggal gondal modanon dum mbodi kaye faari mawndi amma dimbi dimbin gomari kam bana bodgil pamarel watta do non mbodi majum di watta sattin go sawru man lati banni falamma raaha tahtazzu ndi annabi Musa yi'i sawru mudum go warti mbodi mbodi man do dimbo dimbande jaawde chaatude kana ha jannun bandum bodgil pamarel walla mudbira se o filliti o doggi wala mi waqif o loraaki o waɗinayi o loraaki ɓaawo nabi abi adama nun way ɗo ɗum hawfun tabii ɓi adama woɗɗa bi'aaji ɗi ɓanndu muɗum mano non o tagora to o tappaama o nanan nawɗum ɗum ɗabiya to o mettinaa ɓe nde o ɓernan ɗum ɗabiya to o yaray ndiyam o ɗon ɗan ɗum ɗabiya maako e to woodi huunde hulnande lutne ɗabiya maako waɗi bo o hultoran man noon to ɗum ɗo ɗo kanjum fe'i haa nabi Musa alayhi salatu wassalam sawru ndu o jogino sawru man o sakkini ndu warti mboodi mboodi mbo mawndi kullindi ndiɗo dimbo moɗa kuuje ba kaa e ma kanko ɓi aadamajo kam to o daroto haa majum o dayti mboodi majum o lorta e galmaari nden jawmirawo subhanahu wa taala derɗiraɓe wolwanimo ya Musa aqbil ya nabi Musa lora wartan sawru maɗa wala takhaf tatahul innaka min al aminin an andir holɗiniɓe gonɗa ɗiggo e holɗiniɓe wala ko waɗete wala ko memete allah wiyete denowo ni jawmirawo subhanahu wa taala ƴoni wo irdi ila haythu kunta lora ha nokku gonnoɗa ni wala takhaf tahul bo fa anta aminu min al makhawif aɗa holɗini her kala ko hulete fo faraja se o loroyi wa adkhala yadahu fi fami l hayya o naadi junngo maako ha nder hunnduko mboodi goo non mande o waɗi fa adat asan mboodi man warti ɗum sawru bannaane ha sindere sawru man ɗo ɗon o nangi latti hunnduko mboodi majum nden jawmirawo azza wa jalla wimo o waɗa goɗɗum bo usluk yadaka fi jaybik naadu junngo maɗa ha jiiba ma jiiba ɗum ba daande limce ɗo wiyete jiiba deede ha goɗɗo ɓornoto limce naadu junngo maɗa ha daande limce ma ɗo takhruj baydaa min gheyri suu ɗon bo to a naadi a wurtini junngo man ngo wartan ngo rane wottal ngo tappa jaayli ko latti bange maɗa kam fuu junngo man ngo ɗo ngo ranowa ngo waɗa jaayngol jaayngol man bo ceegngol al aada ni jawmirawo subhanahu wa taala wimo wadmum ilayka janahaka min arrahab moob janahaka junngo maɗa waɗɗum ha ngam kulol wato o mooɓa juuɗe maako ni her nafɗe maako na o huli kadi ndanda dede ko o yi nda ko ɗum hulnirimo qala ibnu abbas udmum yadaka ila sadrik abdullah ibnu abbas ha fassirgo ayaka o wi mana maka udmum yadaka ila sadrik moob juuɗe ma ha wiɓɓere maɗo minal hawfi ngam kulol yadhabu anka rub kulol ngol ɗo fu ngol dillo ngol accine qala lmufassirun almuradu biljanahi alyad wadmum yadaka ila janahika ɗo janahu man ko muyete her muɗum junngo li anna yadai l insan bimandati janahai ta'ir ngam juuɗe ɓi adama ɗo banno bileji goni ha sawru noon ɗe goni ha ɓi adamajo ban sondu ɓe bileji muɗum noon ɓi adama bo ɓe juuɗe on ɗiɗi wa ida adkhala yadahu alyumna tahta adadihi l yusra to o naadi junngo maako ñaamo ɗo ha les semde maako nano faqad damma janahuhu ɗum woni o waɗi ko allah cenɗo wimo mo bileji maɗa her maɗa man ɗum ɗo man ɓe noon allah cenɗo wimo kulor gangol mo man ɗo ngol ɓorto her maako ngol itto fa dhalika burhanani min rabbik ɗiɗo ɗiɗi dalilaji ɗi ayaji ɗe ɗiɗi burhanani min rabbik ɗum dalilaji ɗiɗi ɗiɗigo e jawma ila fir'auna ngam jaha ɓe hujjaji man ha fir'aun wa malayhi ɓe jam'are muɗum ha man e ko nandi ɓe ɗen e sawru wartan ndu mboodi junngo to o naaɗi go ngo waɗa jaygol ha ngo tappa jayli goɗɗi kam fuu ɗum ɗo ɗum dalilaji ɗiɗi hujjaji bo ɗiɗi laaɓɗi diga allah ceniɗo hollanɗi dow gonɗugo ma dow nelal ngal gadduɗa wa huma ayatani ila fir'aun ɗum ayaji bo ɗiɗi jaraɗe ha fir'auna wa ashrafi qawmihi ɓe tedduɓe yimɓe maako hufri eɓe maako attugatu lmutajabbirin lattiɓe hande ƴaggiɓe salikeri allah ceniɗo eɓe worworoɓe dow lesdi torroyeɓiɓe adama en innahum kanu qawman fasiqin fir'auna ɓe yimɓe muɗum man ɓe laatake ɗum yimɓe lattiɓe lostiɓe wurtiɓe ɗowanago jawmirawo subhanahu wa taala ɗo allah on wolwani ɗum annabi Musa alayhi salatu wassalam
kam ko bo jabi bala wa rabbi jawmam inni qataltu minhum nafsan nami warino yonki her mabbe e jangino her dasere salide musa man alayhi salam wa tawi kiflin ke jodon ha be bani israil jo to sei on man doggitirimo da o do wada mo bone ha nattinamo wari o fi on man lukere sei de lati dum azal mako o mayi to wargo mako goddo man o dum bofol na dum wargo mo no fino to kadi nden o o wi dum Allah ceni do rabbi inni qataltu minhum nafsan Allah belel da yam ha mudum be mi barno do yonki her mabbe fa khafa yaqtulun mi hulanta mi ya ma e barayam ay qala musa ya rab inni qataltu qibtiyan min ali fir'aun ibdin ke jamu yimbe fir'auna e barno do dum wa akhsha in ataytum an yaqtuluni bi mi do hula botu mi warani be bibe Allah ne liyam be barayam mi ngam ko barno mi goddo mabbe dum do mi jeto nen o wa akhi harun huwa afsahu minni lisanan da der dam haruna o on mabbi be panyo mako kanyum ko tan mi labgo demgal afsahu minni lisanan demgal mako fasiyante wal o laba demgal jo awdahu bayan kanko ko tan wangin go bolide wa adla ko isal ko tan fillita go tarta go demgal bo ngam musa man na demgal mako wodi nyondere seeda ngam ilmere o mukki no sunu mere marnde yite o mukki wakati o bingel man do wadi demgal mako wan gulgal hala fu heba tawurto boddum banano o sifi annabi haruna do wa'i alayhi salatu wassalam ngam man o tori Allah kadi o wi derdi kon ibn fanyo mako harun o jomirawo wallirawo be nilgomo fa arsilhu ma'iy ridan nilmo hawtade am ya jawbam ridan o cembi no woyam o ballo woyam musaddiquni o gonginammi e wondugo mako be amman bo wala bolide mako wan paamo bibbe adama en be min nila ha mudum man bo gonginam ni ngam yigo nango ko annabi harun man alayhi salam fasiranta be ha bolide deftere mada inni akhafu an yukaddibun o wi mi hulata e pewnammi to ni anela nayam anel harun man dawtade be am yaam ya e pamanayam ko biyanmi ngam latta go demgal man wodi ko labata seeda ha magal dum o hulata inni akhafu an yukaddibun mi hula ta mi yaher ma mi hetnelel pewnam mi be jabanayam bala jawra o bihu sana shuddu adadaka bi akhik min cembin nan sem de mada be derda haruna wan min gada mo nelado wa naj'al lakuma sultanan e min garna on bo dalila jawra o jal mo her ko tori wa qala law sanuqawika min cembidin te be derda man min ballire be mako wa naj'al lakuma ghalaba wa tasalludan min dokka on jalagal do fir'auna be yimbe mum fu fala yasiluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man tabakum alghalibun fala yasiluna ilaykuma be chenata ko her modon be bawata be gada on goddum sarri mabbe no famtiri fu wawata hewtago on ay la sabila lahum ila alwusuli mana wala na be lawol gol be jottorto e torrugo on ngam jawmirawo azza wa jalla walli on sembirini on hokki on mujizaji chatudi antuma onon dido wa man tabakuma be ben tokkibe on alghalibuna ono weti jalibe watambo do ono wonani al'aqiba lakuma wa li adbaikuma fid dunya wal akhirah watamragare boddo onon wonani an annabi musa be haru on annabo en nilade e tokkibe on boddo dina ka gaddudon man ha dunya be lahira fu watambo do kam onon wonani wa antumul ghalibuna lil qawmil mujrimin onon boweti jaalibe yimbe biddube hufribe na jawmira o bido ayaje godde bodon ko hollata ne laima ko be mumine woni jaalibe kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna allaha qawiyyun aziz ayaka bowari sappingo alle cendo don windi tabitini kanko jaaloto ne laima ko jaaloto alla woni cembiddo al aziz jaalido kuwo ko mari haaje falamma jaahum musa bi ayatina bayyinat nde annabi musa warani be yotti e fir'aun majum ha wuro mudum wardi be ayaje bo bangude labbe kollande fakat alla on nelimo hunde mande wala gado on se alla balu ma hadha illa sihrun muftara biya dum do dum wala dum wonani sey dum sihri ferna non goddo ye ikkito e sihri tan wari wi en jomirawo nelimo wala ko waddi diga alla shenido dum hunde fewanande alla non de lencita ha alla وما سمينا بهذا في آبائنا الأولين إن كو ودي ويتين دو
en nanay dum bu hama babira e artnobe masala dum o waddi Allah don Allah man on dewte do fere mum dargal bo don kita wadan boddum be kandu dum warje bi adama dum do wete ko waddi dina be wattam dina majum ko katam wadan go bi adama halahira kalimaaji man gongaaji man di be biya dum kam min nanay dum wodi Allah o goto dum min nanay dum to bi adama mayi o warje halahira walla bo wonde o yangite dum bo be nanay dum ngam majum ko nanay ha babira e man do be jabanta dum annabi Musa alayhi salatu wassalam wa qala Musa annabi Musa wi rabbi a'lam biman jaa bil huda min indi jawmam heji kanko wete andudo on gaddudo kanda diga hermako Allah on neliyam o neldiyam be kanda mi waddana on dum Allah andidu waman takunu lahu aqibatu dar e moy marata bo wattam sare dum bo Allah wete andudo annabo en godi ibaraji bo di marde hikma ha dawaji mabbe muqabala de de kambe kam nane ko mbi mo nyaadum nyaadum ko nder ko mbi mo majum ma hadha illa sihrun muftaran na nawoto bi adama jono de de ko umminta mo bernde annabo jo nele hokke deftere Allah warda be annabi harun wala to be den yimbe mbi amo akay dum siri mere ngadda pewanda Allah cenido dum nawdum ha bi adama jo indi bo ma samina bi hadha fi aba'ina al-awwalin aslirin dum do do mi enen godum ha artu be babiraabe ami amma de annay Musa ho ijaba go be do o wi ayde en man e onon ma sata ke fera ko en ko nan ni eni do o wi ayde non kaw kam ko o jaabi be ni kalimaaji telem di garandi be anda jawmiraa on nilimo rabbi a'lam biman jaa bil huda min indi wa man takunu lahu aqibatu ad-dar o wi ayma min tennon wattam boddo wonanta o wi Allah don andi moy waddi kanda diga to mudum e o andi bo moy wattam sare ala hera wonanta innahu la yuflihu adh-dhalimun jomirawo ceni do o tinata to nyobe wodan be hunde na ha nokku mudum rewande goddum acca Allah ceni do jomirawo o tinata be mana o wadan ta bi khairu ala hera o katabe wattam boddo bawo mayde mabbe innahu la yuflihu adh-dhalimun alla utinata tonyo e man do hefer e man bendu fete her don wa qala fir'aun ya ayyuha al-mala'u fir'aun wi ya ayyuha al-mala'u he onon jam'are wol wonan teddube yimbe mako waziri en mako famanu ko nandi be ben wol wanta ya ayyuha al-mala'u ma 'alimtu lakum min ilahin ghairi mala'un yimbe wete mala uman gam margo mabbe yake be kewan yitere bi adama to yitere laribe daratu do mabbe be borno bo dum be nyama bo dum balli bo di kewdi marbe jawlen keban non lambe keban non yimbe hebini be halesdi yo kambe wete mala'u qal al mala'u alladhi yastakbaru min qawmihi mala'u ha qur'anu man do mana ashrafun nas teddube yimbe ha zamanu man kambe woni wangube yo hore en mako ha faada mako man do ben o won wani ya ayyuhal mala'u sey onon jam'are be bawo en mabbe fu ma 'alimtu lakum min ilahin ghairi min kam mi andanay on deetere ko lutiyam min kam mi anda wodi goddo go dewton ko lutiyam ngam ko Musa wari fu do wiabe ho deetere nelimo ya wa qala Musa ya fir'aunu inni rasulun min rabbil alamin alla unna liya rabbul alamin liyam fir'aunu wikay min kam mi andanay on mo dewton gaayam min wala ko andumi deete ko luti kanko fir'auna man tan non taw kam o yo andi kalimol gongol bo hakkunde goldo be ngola wadi chapande nay mol bo bi ana rabbukumul a'la min woni jawmirawo mon tangi kanko woni jawmirawo e to wodi goddo jawmirawo kanko woni bani kanko woni jawmirawo be teddudo fawqin li ya haman wa latini fajal li sarhan kupanam do lope ya haman hamanu waziri jo mako horejo o wi on man hubana mo do lope mana wulana mo biridje ha be ngara biridje gulade cembinde ma faj'al li sarhan warnam soro towgol kubba yite gula biridje mana to bawo du wuli ngada biridje man de mahe de ngada soro wol towgol e ko haaje mako be soro wol man la'alli atla'u ila ilahi Musa belami wa o ma soro wol towgol gol do mi ya mi yotto ha Allah Musa o Allah Musa manna Musa wi do oni yo nyibana mi towna kadi ha mi ya mako miskin fir'auna
do woni kanko jeedidaabe Allah minnil do Musa o be nyimana mo suudu o eskalemaru o yecce dow o yaa o hebo ya Allah man o wada goddum be mudu wa inni la adhunnuhu min al kadibin o mi do yikkama o fewan wala ma Allah li Musa ah wala dum ka dum bolde laamu non o nyaawtan ah hulenam lope na o yaa wadanam biri kappu mahu dum bolde laamu laamu o wolwata aw gedni ya haama rabbin haamaanu hulenam lope na be kettan law ko idi bigo wul golob man do dum mahu go o tappa biri je hulede maha e haaje ma ko bo haa o yenya dow o yaa o yotto yo haade de hande Allah cin do ni nelda na Musa o wala no o wada be mudum non bi adama way to ni bi adama hokkama moƴƴere kam fu non o wattere moƴƴudo Allah hokkimo balɗe hokkimo jamu hokkimo hande laamu haa deede o do laara kanko on teddido yo muqabala man kam se kanko bo wi'a banni non kanko woni Allah deweteedo wala goɗɗo rewete bo se kanko wastajbara huwa wa junuduhu fil ardi bighayri alhaq o mawlinti kanko fir'aun o mawlinti haa rewugo Allah do wala o hebo ya Allah man o wada goddum be mudu wa inni la adhunnuhu min al kadibin o mi do yikkama o fewan wala ma Allah li musam ah wala dum ka dum bolde laamu non o nyaawtan ah hulenam lope na o wi ay wadanam biri kappu mahu dum bolde laamu laamu o wolwata aw gedni ya haama rabbin haama no hulenam lope na be keptan law ko idi bigo wul golob man do dum mahu go o tappa biri je hulede maha e haaje ma ko bo haa o yenya dow wala haa o yotto yo haade de hande Allah cin do ni nelda na Musa o wala no o wada be mudum non bi adama way to ni bi adama hokkama moƴƴere kam fu non o wattere moƴƴudo Allah hokkimo balde hokkimo jamu hokkimo hande laamu haade de o do laara kanko on teddido yo muqabala man kam se kanko bo wi'a banni non kanko woni Allah deweteeɗo wala goɗɗo reweteebo se kanko wastajbara huwa wa junuduhu fil ardi bighayri alhaq o mawliti kanko fir'aun o mawliti haa rewugo Allah na wala o anda ɓi adama to wi ana rabbukumul ala ɓernde maako ɗo wiyamo a feewi a feewi a feewi nde capanɗe wandina o rabbul alamin oɗo laara asama o wala ko waɗi haa mum oɗo yiya nange o wala ko watta haa maage ba yimɓe fu noon o foti o widdete ceewfe lorde o widdete ceewde o ñaawan inde hunde fu waɗen haa maako ɗum kalimaji ƴaggaago noon na woodi ko watta goɗɗum o taga yimɓe walla o waɗa wala ko waawi waɗgo ngam man ɗum mawnitaare woni haa maako o giiɗo kanko kam wakkati annabi Musa waɗi mujiza muɗum kaaɗo ɓen lattiɓe sahara en kam pat cuuyi cuuyi de nuɗɗini ɗo kanko bo o giiɗo koye giiman fakat o anndi ɗum ɗo kam ɗum iwaawi sey diga Allah ceniiɗo amma yiggo laamu maako ɗo tata o jaɓana Musa man ɗo nelaɗo kanko fir'auna kam o wartana kanko on tedduɗo ni o numata kanjum waɗi wastagbara huwa wa junudu kanko ɓe lawale maako e mawniti fil ardi ha lesdi bi gayri alhaqi e mawnitirgo bila gonga ɓe mawniti ɓe teddini hoore maɓɓe ha lesdi misran ɓe waɗgo kalluɗum waɗa toñangeji wa dannu annahum ilayna la yurja'un ɓe gicci bo baɓe lornataki ha Allah ceniɗo ɓe ɗon dow duniya maɓɓe man baɓe mayata ɓe ɗonne ha Allah Allah laara boɗɗuma eɓe kali ɗum warjuɓe ɗo ɓe gikka e ɗon majum koɓe gikka daga wala lorago ha Allah ceniɗo jawmirawo cenɗo wi fa akhadnahu wa junudahu min nangimo kanko ɓe lawale maako fuu fa nabadnahum fil yam ɗon jawmirawo azza wa jalla wi min gubiɓe ha nder maayo ton maayo man lattiragare maɓɓe jawmirawo inni ndiyam dow maɓɓe mayidi kamɓe man ɓe fir'auna lattiɗomo ɓe ndewanna man fuu fandu kayfa kana aqwatu adh-dhalimin laaru ya an annabijo laaru be basira ma laaru be giɗɗe ɗe
تدبر كيف كان عاقبة الظالمين مي واتم تونيو بلاتي ودن بهوني نانو كمودم ودن بجوالي حاتر على شنيدو فانظر يا محمد بعين قلبك لار بيجيك برنما دار دي ميكي تاغو تسكتو كيف كان مآل هؤلاء الظالمين الذين بلغوا من الكفر والطغيان أكثر الغايات بيرو هيو تيبه هركيس راكو تونيانج كمت مودم لارو نوياك مقبلاتي فقد نيجو مرا ودير إرابي بي آدم كم تدنغل ماكو دي دينا غن كهاماكو بتدن كم نادم تدنغل فرعون من او كولارتكم تو أنجنو دينا وان تدنغل دم ومرنو دينا موسى عليه السلام ورأي وقورت لهم بي آيه وجيبا كوروالما أما رو ألنغونا أغوتها نرجيابي ألا شنيدو لتا دينا لم هنجي عندما كنجم فرعون من او أنه موسى دقلمو كنكم كنجم أسالي كوادي أسالي ودو لارك أمري من او سنجر المدينة أليس لي ملك مصر وهذه الانهار تجري من تاتي فلا تبصرون ويتا بيطي آدم انت اونجمان بندارتا ياكي ما كونا ديدي باوني دو حاند لاو مصر ناكم كونا نينا شوف دندو قال اسماكو بنجي آي دمنا أم أنا خير أم هذا الذي هو مهين قدم كان كبورتنا ولا أودو جوني دو بلتي أن موسى ونفوتو ولا يكاد يدين وواتارا ونمو والدي لاب نغم كبيدو لهادم غال ماكو بنغادي مقارنة حق لفرعون دو كروا اللهم شوفي دو قند الاسموم بموسى تشكينا دو صورو غيناكم ورنست مصر ماجو ببين ما فقط ونالي عن قرطة تبي آدم اللاري اندو ونمتا افاما اي مدينة اما تقولني كوالي فرعون من واندن فقط تدنغال كم ومدينة فير مودو لتدنغال العزة لله ولرسوله وللمؤمنين فرعون من دير الى بيوتوكي يمد ماكو بيتاتشنا نبي موسى بيمد مورم جول بي هذا ننغلو بناتنا ولي فاندي مايو فرعون موسى بو فاندي مايو ربا ومورم دوني اللي چندو عمر موسى تاپن ديام بيساور من بجوجينو دو وطاپ مايو من اللي سيكي ديام من داري لابي جوردي هان لسماغو لابي سفويدي دي بيغاري بي نستي بي كو ينبعينو بي كوست بي بي چالي ديام تدراني بي دم إلتا دو الله ودي بي باودو نبي چالي فرعون نبوكا نمبو يتاكي بي لاوالي مودو ناني باكا دي موسى من ديام درانكي مساكو رب العالمين واري ولا ديوتي دو سي كنكو كنكو بوهيم بي ماكو نستنون بي نستي ها ارانو ورتاكي رجل جبل التاياسي الله يندي يام جتاكم إلى بنان مودو يام إيدو كو إمك بي وقت ما جن فرعون فنتي وبي آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين وقت ما جن أولا نؤتنا ونؤتني جن تاكم وراء الله سيو بنو إسرائيل نؤتني كم بدو نمنا نو ودورنا نو وصفنا نو دو ولا الله نجن تاكم دلتي دو سيو بنؤتني بنيري كم كبو وأنا من المسلمين كانكو بو ويندر دواني بي الله هوني جو مراو جو نايمو وي آل آنا جتا غتا دون فراهم جنتا نتنتانا جنتا دوني ويت وقت نتنغو وقت كفرت قبل وكنت من المفسدين أرنا هفركلو على تكبون در غني توب هالس دي فاليو ونجيك يبايدنك تكون لي والخلفك آية عندي دو من كسن ربان من دون نمغرتين تا غمت واندو فراونا من لطيون در مايو هادو نتي وقت كان بيانت ما ودون والي بكروا الماكوتون وادو الدنيا رواندو كان كون رب العالمين اما اندي اماي اللا ودي اندي يغورتني مسكينا فم ودي اندي اندو فرعون فان وعلا رب على باقر والي اللا ويتوب اندو ما اندون من غورتين تا غملتنا اوازو هكذا قروا وقاوما الى يوم القيامة واندام ولا دين ولا نوني كو اهب دو دنيا فو ولا قيمة اخون دي ما جفن ولا دين جو مراه سبحانه وتعالى نجو براه سبحانه وتعالى ودنون اتمن لبكدي وجعلناهم ائمة يدعون الى النار اللي شندوي اوادي قدو خوت خوت بار دي بي هنده ها جوناغو هريته وجعلناهم في الدنيا قادة وزعماء في الكفر ها دونيا دو بلاتي بي دوو بي ار دي بي هر كيفراكو ها جنت تود قدو ودي كيفراكو موانكم كم فرعون نون ننو هنده بياتا وانكم كم فرعون نون ها كيف فرعون من او كان كمان أنبيتي واتو قادة آردي بدوغو هلاور كيف راكو بلاور مجرفو ويوم القيامة لا ينصرون يند أمو قلت مبالتاك جو مراوي
wala ballando be wala jenkinantero be wala torantodo be Allah cinido bilittan handir yanga daw laddi mooka wa adbanahum fi hadhihi ad-dunya laana hangendam dunya do jomirawo cendo min tokkini be laanore ja'alna laanata talhaquhum ngendam dunya do min accilangir do mabbe ha foroy min Allahi wal malaikata al mu'minin jomirawo do laanabe malaiken do laanabe kala juldo mumin yo faddo laana fir'auna yawmiyan odina loji Allah min do dunya do je kisama ko janga faddo wi Allah nan fir'auna do nulku galwaju do dum Allah on wadi bustuman do mako wa yawmal qiyamati hum min al makbuhin nyande dargal bo der hal kube be gonata yimbe be Allah wala to be cakkina dum ha der yangada woddinaabe riwaabe ha hinne jomirawo subhanahu wa ta'ala to kadi ni fir'auna de de jaggaaje Umar no man fu de o sali diina Allah cheni do o wadai hore mako les njeyaangu Allah latto jawmi ko je o jeyaado mudum do Allah tabaaraka wa ta'ala wi dum pat majum na fayim walaqad aatayna jawmirawo chen do wi walaqad aatayna Musa alkitab haqiqa jittaka Allah won wadan bani Israila en fir'auna kanyum kam na natti kambe be latti rontube kambe latti teddube jomirawo do wolwana moƴƴe de waɗani ɓe nder moƴƴere man mawnirare bo hokkego deftere ko rewra Allah ɗo kañum woni go'o ɓi adamajo derɗiraɓe to o numan o yetta Allah o yetta Allah tagi mo yeɗi mo diina nden hokki en bo laawol deftere muɗum ngol ɗum laawol to ɓi adama ɗon tokkingol laawol barol o tokki yarugo mo ha nder aljanna yo moƴƴere man nde Allah dokkuɗoɗe bani Israila en man bo walaqad aatayna Musa alkitab haqiqa min dokki annabi Musa deftere min ba'di ma halakna alquruna alula fa'u min kalki galluje arane galluje don gannode ko arti Musa man aadin ko en ko nandi be mabbe jurwanno Allah cen do halkibe ngam bo ko be toñi ba'o don jawmirawo azza wa jalla lili annabi Musa alayhi salatu wassalam den jawmirawo cen do hokki mo deftere deftere man de do kayre won tawra basaira linnas kayre mande de basira bi adama en gino robbe mare biya alli bani israil de jayngol bani israilen wa nuran li qulubihim de annura bo ha berde mabbe yatabassaruna bi al haqa'iq de giya gonga kala hunde fu be deftere man wa yumayyizuna biha bain al haqqi wal batil be cendira hakkunde gonga be fewre ha kala hunde fu do gena mabbe duniya wa hudan deftere mande de kanda wa rahmatan de hinna ebo la'allahu yatadhakkarun bila be ciftor mabbe ngastoro be mare Allah do wada kanda bi adama en kanfer be mare her majjere wa rahmatan liman amana biha nde hinnay Allah bu hakaren indo de huri fu liyata'idu bima fiha min mawa'id wal irshadat al ilahiyya ngam be ngastoro be nafitoro be ko woni her mare wete wazuji e kandaji jomirawo subhanahu wa ta'ala wa ma kunta bi janib al gharbi yan annabi sallallahu alayhi wa sallam awo nayno ha bangere wato wuttudu ni wadi won wuttudu nak wo hirnange pellel ngel Allah dal won wani no annabi Musa ngel do awo nay ha magel janibil gharbi ha wadi won mangol awo nay ha nokkure de Allah won wonno annabi Musa man an Muhammadu ha ngida dum nanda id qadaina ila Musa al amra de min ngahi ha Musa fi amin o awo nay na don nokkure maju wama kunta min ash-shahidin awona bonder seediɓe yaliri nokkure majum laari koɓe ngadi be fir'auna ha ko laati majum laati amma ɗum fu majum ɗum alamaji bil guyubi al madiya ɗum burhan nubuwati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɗum dalila dow gonɗugo nelal annabiyu sallallahu alayhi wa sallam wolwana hunde bantawaɗo ha nokkure man kalkal fakat Allah on jaalirɗo do kala hunde pat Allah on wiyata ɗum annabijo sallallahu alayhi wa sallama nden o wiya ɓiɓɓe adama en hunde majum jomirawo subhanahu wa ta'ala derɗiraɓe annabo en fuu o hokki ɗum mujiza mujiza bo hunde daɗande hakkilo ɓi adama kam ha o tabitna nda ɗum kam fakat ɗum Allah on diga ha muɗum ɗum iri mujiza ɗum ko salota ɓiɓɓe adama en waɗgo mana khawariqul adat ceekoji al aada al aada kam fu ɗum seeka watta irin banni annabi Isa alayhi salam keɓɗo ayaji banmaji mujjijaji ummitnan mayɗo ko nandi e muɗum
wumtinan bumɗo Allah hurganan mo goɗɗo to torake goɗɗo ñawɗo mar saɗawre noon terɗe muɗum garta. Ɗum ɗo ɗum waɗi zaman annabi Isa alayhi salatu wassalam. Annabojo goɗɗo derɗiraɓe bannaɗo o Salihu nder tafare noon Allah ceen ɗo o tori ɗum nde yimɓe mako mbimo to annabojo waɗa noon majum ɗo. Allah ceen ɗo o tori ɗum tafare noon seeki ngelo ba wurti yo ɓinguel mum nder tafare nde ɓe jiyata ɓe fo maɓɓe. To annabi Musa en nanɓe ha sowawrgol ngol ko jawmiraɓo ceen ɗo hokkimo e annabijo Muhammadou sallallahu alayhi wa sallama jawmiraɓo dokkuɗomo irin majum. Ayat waktiya, mujizat waktiya, ɗoɗo ɗum mujizaji ɗi wakkati keeriɗo ɓiɓɓe adama en yiɓe man kam jaɓan moƴƴinan. Amma enen wonde jonta ɗo to annabijo ɗon no waɗa irin majum balɗe mako timmi o wurtake duniya ɗo, to ɓe dari ɓe mbiyan na annabijo ɗon no waɗa ni goɗɗo wiya o waɗayno ɗum. Ayaji man ɗe kanje kam annabijo Allah hokkimo aya ɓurka mawnugo ɗo deftere Qur'an. Qur'an nden won deftere mawde kayre woni bo mujiza annabijo sallallahu alayhi wa sallama mawniraha, ngam mujiza Qur'an man ɗo yadan ɓe duniya fu hatimmugo maru. Amma ko annabojo waɗata yimɓe giya o mayi yiɓan bo mayi, ɗum wawata ɗum hokka bakke man ɗen mari ha ɓen waran ɓe nana habaru man nani nani. Ngam man Allah ceenɗo subhanahu wa taala wolwani ɗum ɗo ha Qur'an man o wama kunta bijanibil gharbiy id qadayna ila musa al amra wama kunta min ashahidin walakinna anshana qurun fatawal. To Allah ceenɗo holli ɗum Allah on wayi ɗum ha annabijo alayhi salam. Qur'an man nde derɗiraɓe nde wodi mujizaji ha jiya jiya feere feere nde yewtanan ko sali tarihaji kam fukkaɗa Qur'an dilla gaɗa man toon. Jonta ɓi adamaji hocan andal ɗuɗal jannga, ɓe mbiya o mari doctora walla o mari ngo lewol to woɗɗerewol ɓurgol towgo ɗo duniya o mari ha andal ɗume ha andal tarih. Amma tariha o andi man tii ko haɗata ɗimi ujunere ujune ɗiɗi timmi o anda gaɗa majum. Amma tarihaji ɗo ɗi dokkan ɗi dokkan ɗi dokkan to ɗi fuu andal man timmi Qur'an fuɗɗa haɗi kaaɗi man dilla ha gaɗa man toon. Annabijo man na kanko bo jannguɗo ba yimɓe ɗo. Zamanu o waɗi ɗo na ɗum zamanu perol. Makka man na ɗum babal hadara, babal perol ɗo yewti ɗum jange bana farisa be rum. Makka wa ay noon yimɓe duroɓe geeloɗi ɓe anda perol, ɓe anda ɓe mbi yimɓe makka man ɓe hatta ɓe mbiyan lamɗo goɗɗo marɓe wiya yiɗaɓe ngam margo ɓe waɗata ko na ɗum yimɓe marago. Yimɓe waɗano ɓe gayi ɓe perayi. To nder maɓɓe annabijo daña, nder maɓɓe o mawni, o janngayi, o anda windugo, o anda janngugo. Amma o yewtanan ko sali ɗo diga wakkatire annabijo sallallahu alayhi wa sallam o nelaman ɗo annabijo yewtana ɗum ha tarihaji kam pat kaaɗa annabijo yewtana gaɗa man toon. ɗum mujiza annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Fakat walaha annabijo nagli ɗum yinde to goɗɗo wolwi tarih walla o yewti walla o windi deftere maako na woodi ha o yahata o hootoya ɗum o yahadi bibliothèque wa gonga o laara ɗum o winda waɗa recherche ji o tabitina o waɗa deftere maako o holla yimɓe ndani beni hunde kazare waari. Amma annabijo wala ha laari kañum, wala woodi no maktaba gonga o yaha howa defte o tima o wolwa noon man ɗo wala. To en ndaari ɗum ɗo Allah ceen ɗo wolwani deedi ko annabijo wolwanta ko sali. Annabojo o no laatori, annabojo o no wanno, annabojo o no wanno fuɗɗam ɓi adama ɗum ɗo ha ɗum yettoyo diga jawmirawo azza wa jalla tagi annabi adam man haade annabi adam man tagaka fuu. ɗum mujiza. E annabi joni yewtanan bo ɗo kam na ɓi adama jo wiyantema o jaɓan walla bo o salo. Amma o loroto bo o yewtana diga o ɗon ñande oɗo duniya ɗo ha timmugo duniya bo. E ɗum ɗon yaha bo kalan tagaɓe fuu ɓe giyan ko annabijo wi anno wino waɗan ɗo waɗa zaman maɓɓe ɓe acca wo'e bo noon. Jonta zamanu gureten ɗo inde ɗum pat majum annabijo sallallahu alayhi wa sallama o yewtino sahabu en, o yewtino sahabu en ɗum waɗan kamɓe kam ɓe giyayi ɗum nde goɓe jamaɓe mbiya ya rasulallah awa ka'inun dalika ya rasulallah ɗum mbiɗa ɗum bo tanmi waɗgo. O wiyaɓe wa ashaddu min dalika sayakun ko tulli ni satugo bo tanmi waɗgo. Hande ɗo en ɗon giya hadise ji man ɗo bana jonta annabijo joɗoɗo duniya o wiɗi. To ni noon ɗum wayi ɗo ɗum mujiza Qur'anu man nde wolwana ulum ande kala andal kocagal fuu. To ɓi adamajo liñoyngal ni o tawa Qur'an ɗon ardimo andal nder maaje, andal nder lesdi, andal hendu,
andal falakuji dow kala andal jonta jangetengal do duniya kam pat bi adama to jangingal do o warta o pukarel puddungel jangugo halis qur'an annabijo biino do dum o wala no laboratoire ji keptan di wala wa agu hande deedey dow laare ko kuji dow majum de woni dum padmajum dum hollan fakat annabijo o sallallahu alaihi wasallama jawmirawo on nelimo mujiza mako ka ɓi adama marɗo hakkille pat jabran allah on nelimo bo ɗum qur'anireman nden allah hokku en nuɗɗin bo e sembinna imanu men nuɗɗinen ko annabijo waddi kurende majum ya rabbal alamin walakinna anshana qurunan fataawala alayhim al'umr jawmirawo ceniɗo wi sikey minon jawmirawo emin ƴewti jide yidere ɗum jam qurun jammu ɓarnin ɓarno man bo mi asana nde yidere timmi fuu ɓe mbiya ɗum wato duuɓi temere timmi ɓawo man ɓarnowol gongol bo waɗi allah nelili dow bani israil en man ɗo annabojo annabi moussa hokki ɓe bo deftere nden ɓe tokki deftere man ɓe ruɗɗini ɓawo ɗon gideji gaɗi zamanuji ɓeɗi caali fatatawala alayhimul umru sey gurdam zamanuji man go juuti ha dow maɓɓe nde ɗum juutoyi ɓe gejjiti goɗɗum man ha diina man ɗum dorsi ha ɗum laati ba jawmirawo azza wa jalla wala ko jippinno ha dow maɓɓe wiyete diina wama kunta thawiyan fi ahli madiyan a wonayno bo a joɗinoɗo ha yimɓe madiyana man bo issa annabi moussa man ndano o wurtori misra nde o wari nastugo misra man o wari o tawi ɓeɗo ban janguɗen ɓundu safoɓe yarna ɓiɓɓe rewɓe ɓeɗon no daroy sera jarnayi hande o ñeɗaniɓe o safi o yarnaniɓe oɓe ɗum ɗo ɓissa janguɗen jutka kaɗo ɗo allah wi an mouhammadou a joɗakino ha madiyana man bo wakkati ɗum waɗanno ha keɓa lorna ɗum gotel ban ɗum wa'i man noon gam issaji qur'anu man ɗo ɗi pirtotirta jus u qur'an capantati ɗo jus u ɗiɗi wiyete issa annabi moussa waray jus uji luttuɗi kam fuu issa annabi moussa ɗo kawari amma wala nokku ka fistotiri ɗum pat yukammil baabu ha baab imma haɗo jawmirawo wonono hunde man ɓe nde juccinakano o waɗa tafsil mare ha to walla bo ko ngakkuno haɗo ɗum waɗe modi ɓe mbi qissa man ka ɗum qissa juutka zamanuru hakkunde fir'auna be moussa man amma jawmirawo azza wa jalla to ɗum waɗanoma ha babal gotal non ɗo foti sa'ama waɗa ɓi adama safta janggugo man walla bo hande ɗum famreno goɗɗum amma nde allah ceniɗo sendi qissa man nder qur'an ha jaaɗa seɗɗa pottawa qissa man ka timmitnane deɗe ko laati ha jusɓowol ngola to to jonde maɗa waɗayno ha pellel ngel sakko andano ɗum sawori man laasel banno annabijo sallallah alih sallam lornir ɗum nder qur'an ni tatlu alayhim ayatina aɗo jannga dow maɓɓe ayaji amin kanje man ɗen jangata a joɗaki no nanɗa giiɗa ko salino ha madiyana man hakkunde annabi moussa be no nastiri ha o yetti ha shoaibu majum walakinna kunna mursilin amma no keɓruɗa ɗum kam min nelowɓe minon ɓen nelma walakinna arsalnaka fi ahli makka minon nelma ha yimɓe makka wa akhbarnaka bi tilka al akhbar emin kibrima habaruji man ɗi gam gara kollaɓe ɗi walawla dhalika lama alimtaha sona gam allah on nelowo o kanko nelma anma a andatano qissaji man sakko ha gara mbiya habaruji man ɓiɓɓe adama en illattogo hunde tabitinde deydeni ɗum woni man ɗo a wawatano andugo ɗum wama kunta bi janibi tur id nadayna e a wonayno bangue hoseere bo nde min ƴewnino moussa man ɗo ɗum bo a wonay bangue hoseere man ni kam allah wolwani subhanahu wa taala moussa ɓe dañeɓe muɗum hano o mawniri o wolwani bo no moussa wurtori misra dilli madiyana o wolwani no moussa ummori madiyana warti misra ndenno huudi ɓe fir'auna qissaji nayi ɗi pat annabijo tawaka ha ɗi gaɗa o yi'ayɗi ɓe guite mako o nayɗi ɓe noppi mako ha wakkati ɗi gaɗa majum amma jawmirawo on wahayi dow mako jippini o lorna qissaji man bal ɓuran tawaɗo gam tawaɗo kam foti oɗon wuro ngo o anda ko waɗi ha wuro wongo feere walakin rahmatan min rabbik sikey ɗum hinnayi mo ibgo e jawma allah waɗi jeral ngal dow maɗa andinima ngal aɗum yeeco ɓiɓɓe adama en ɗum hinnaye mo iggo e jawma e tondira qawman ma atahum min nadiri min qablik gam bagguiɗina yimɓe gasoɗa yimɓe kulna yimɓe ɓe nelaɗo bagguiɗino waranayɓe no yeeso ma yimɓe fatra ɓe nufete waɗɓe hakkude annabi isa alayhi ssalam ha waddugo nelego annabijo muhammadou sallallah alih sallama ɓe nangan ɗum nangan batinduɓe temeɗɗe jeego walla bo ko yewi seeɗa to cakare man nde
wala annabojo ne laabe ngedo zamanul fatra fatra man do wada annabojo wadi to jomira wadi rahama hinna en nel ngal do annabiju sallallahu alaihi wasallam gam ha o wagirina yimbe wadde ha fatra man ha waddugo zamanu mako do wala annabojo artno wadi wagirini be la'allahum yatadhakkarun wala kambe be ngal toma be ko gaddanda be be ngal tono be majum be jaba ayaji man dedo be nastaha dina mada ولولا ان تصيبهم مصيبه بما قدمت ايديهم جومراو مي سنانو غام توكو به مصيبو غام صوبو كو جودو به كووي كيفرا كو غودو تا مصيبو راو فوبي الله شندوي او نيلاتارو لادو تو مصيبو مان وادي نيلادو وراي فيقول ربنا لولا ارسلت الينا رسولا بنبي ان يا جوم امين حدي لادو امين فنتبع اياتك من تكو آية جمال ديل دامو ونكون من المؤمنين من لا تبقوا المؤمنين داني بي أنه تألا چندو ودن مصيب دو هيتر بنون نلادو وراي بي أنها الله أمكم كم ناتو أنيلو قطو يأمننا من جواننا من لتو من مؤمنين ماجم لأن لا يودي من لتو من بنا من لتو الله چندو وي ممن ودي جومراو حالكتا هيتر بي sito be ngadi kefera ko to be ngadi kefera ko buhar katabe sito waddi ne laado wiabe ko gondo do wodayi lawol mon gongol kallugol hal mon o alla yidaado to be jabi be kisi to be chali mo yake man jabira hal katabe den to nyange wala haa cenido sito wodi ko be ngadi bibbe adam en kalkete to wodi ko be ngadi bo sito waddani be baggiri no o biyande be hal man o wodayi den wotto nyange wodi barrego bo baawo majum alla cendo watta halakwe do mabbe to Allah cin do so nangam tataniman wadano do jomirawo cin do jippintane laado be wadetane laado be jippingo deftere mudum no amma ngam taygo geldi bibbe adama en hefer e majum be no yande jippintafat Allah waddan laado do mabbe nila e bo o jippina deftere baawto be jabaayi den jomirawo azza wa jalla wada halaku man do mabbe halaku e man hewto be kadi فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا اوتي مثل ما اوتي موسى دين الله شندو وين غونغا وراني بي غونغا بوكايب غوي امين قران ريندي بنل النبي صلى الله عليه وسلم جوجي دو قران من وادي دوم غونغا يودو ديغا الله شنيدو توند وراني يمبه مكه مان بي ناني كو وادي بي نغي قالوا بي لولا اوتي مثل ما اوتي موسى hadi o hokke bako Musa hokkano ayaje ha sawru jungo wadan nongo jayngol koni non man be wato hokkata dum kanko ngam yimbe makkatam na andatano isa nabi Musa amma yahuden be latti andube ben diata yimbe makkaman be to be jin sham filego rigata shita e wasayf be marido yake sayf man be dinna gal sham e fileya ton be tawata yahuden man be ngewta dum nanda goddo wangir amin o wi o nelado yahude en kam andi o nelado be andi zaman man wadi nelego mako wadi be mbeto on koti do mbi o yeemo leto annabojo be gonga kam Allah on nelimo koni Allah hokkayo banko hokkuno annabi Musa alayhi salatu wassalam jomiraawo gam jabaago be hen o wi awalam yakfuru ma utiya Musa min qabl be kufranaki no ko Musa hokka a boywa manna ko Musa hokkano diga yeso annabijo Muhammadu do sallallahu alaihi wasallam ya kufraati la dumna wi'ate dum majum do yakfuru man dum bani isra'ila en man kambe wi ambe hefe e makka ngara bi annabi jo bani do ha be kufraati no annabi mu annay Musa majum na ya kufraani be mo e jonta man bo kufraana go annabi jo Muhammad do dum kufraana go annabi Musa man walla bo dum hefe e ben be makka man hefe re be kambe jomira wol wani be kufraati no Musa man ko hokka ko artina nga hufranago annabo yo goto dum hufranago mobbe annabo en fu joni alhamdulillah bi adama julo kanko wala annabo jo mo yankiri odon totoni Allah odon tokkila on mo neldi annabi sallallahu alaihi wasallam amma kala annabo jo fu dum annabo jo hama ko e to taga ma zaman mudum bo o tokkoto no dina mudum o rewora Allah be ko waddi endo andi annabi isa dum annabo jo endo andi annabi Musa annabo jo hadi li annabi Adam alayhi salatu wassalam amma tana meden kam kanyum kam wala non en tawan goddo mi siyonjo on ilay annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam en tawan yahuda jo kay bunu ilay annabi sallallahu alaihi wasallam yahuda jo bunu ilay annabi Isa alayhi salam
masin ke jondo nay annabi Musa ka yimbo be ko waddi to den islam man dum latti latti medika dinaka bi ada wodi imanul kamil ngam kufrana go yoga annabo en kam dum kufrana go mogga annabo en goddo wata go annabo jo wane jo kam o kufrana ke dum amma on jabi annabo jo wane jo onelado dinama ko man nafatamo kanjum Allah cen do wi awalam yakfuru bima utiya Musa min qablu do kufrana kino ko Musa man hokka yeso annabi jo Muhammaduna sallallahu alayhi wa sallama takdhibul li Musa takdhibul li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fawnugo annabi Musa do dum fawnugo annabi jo Muhammadu man alayhi salatu wa salam dimbe makka man de annabi jo warani be waddani be lawol labgol gol do nda ko be bi den kadi be bi sihran qalu sihran tadhahara be bi dor dum man fu tawreta man be qur'an de annabi jo waddi man dor dum man fu dum sihriji non tadhahara kan dum man dum walliniri dum hawti ha dum sembide dum jaado non wa qalu inna bi kullin kafirun be bi min kam dor dum man fu min hubray be dum wala tawreta man wala linjila fefer be kam na ma dina sama bin ka fa inay yahude ben tawata do ini goddum be bodo ini goddum amma hefer be do kam be makka kam na ma ko ili ha alla kam fa bin inay kam be kam hama be kam dum sihriji non yimbe ngaddi ha birno ro gitel be adama en jaalo ha do lesdi qul fa'tu bi kitabin min indillahi huwa ahda minhuma attabi'u wi be ya muhammadu ngadde deftere iwne diga alla ko luti tawreta ko luti bo qur'an ahda min huma burnde kanda dini maji de yidde fu attabi hu ngadde ha mi tokko de min na dum tamtin gobe umrore man de tamtin gobe mana be ngala deftere be ngaddata to wala bo deftere iwne ha alla cin do furta qur'an ba qur'an man bo dum tawreta man ngam linjila kam wari ngam takmel to tawra ha timmit na ko no ha tawreta man tan ngadde deftere deftere man bo de to diga alla cin de iwi e bonde wodi kanda ko buri qur'an man e ko buri bo tawreta hokkande annabi Musa alayhi salam in kuntum sadiqin to on latake on gondube kam ngade banni deftere de ngadde tul man de do de latto bare maje her sharia her kitaji hande he wodo jikuji ngadde am deftere nan dum de irim man holande ni majum ko de ngaddi to on gondube ni ko biyotol man dum siri wato na dum Allah on jippini den kam ngadde deftere jippinaade Allah cen do de mara bura ko qur'an man do tawreta on mari jomirawo cen do wi tawreta man do ha mare inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur Allah cen do bolwan do tawreta man o wi o jippin tawreta woni ha mare kanda be annora qur'an man bo kayre bura de pat to kadi de tam ni wargo ha bura de fa illam yastajibu lakata bin jabanaima bin jabaki her ko bida be fa'lam annama yattabi'una hawahum andum gidaade mabbe tokkoto non de de ko be gidi kanjum be tokkoto ngam be bawata be jabe be ganda deftere fotande be qur'an ma sakko bura be bawata waddu ko fotande be tawra wa man adallu mimma yattaba hawahu bighayri hudan min allah wala burdu satu go erde